Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibbe an julbe haray ko andi gol on lekki yawre chundi ndi ngaddama chundi hisiri. Chundi ndi tawata hari on yal sifa mayri. Ndi chundi do ko mahen kangesa tun yi otundi. Ko chundi ndi tawata masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Do ngandi Muhammad Bari nana mi holli on lekki kindo ko honno ki jettirte 77 507 50 28 do son fala noddude on nodda e o numero do. Ok, don way noddude e o numero do Senegal be nabanay on lekki kin kala ka wadon wonirde jon non chondi din hino ni ni ngaddi chondi din ndi chondi do wadete dum ibira kabungo tonic te kadi golla wallo alhamdulillah tawde be addi chondi njandu ndi chondi din do saseji din no njandi on andi me yaw men tawi ko ma men pleño way joni kabbe no njandi de habbe ro fande fande do way yarnde do lewru kany may toniko masha Allah masha Allah masha Allah haray ko dum do mi fal non andinde sabu feendo do liyo wingil dogi taw liyo wingil ngil dogi gi yahi fiw liyo wingil yahi gil andini en kangi gi ala sama kala haray ha le 28 haray kal ngil arti le 28 haray liyo wingil arti jonno haray ko yo noddo e o numero do 00 0034 632 0334 633 632 034 633 o numero do fi liyo wingil e fi chondi daneri ndin lekki yawre ndin e fi piho go lutuko tinne do yolande liyo wingil ari wo le 28 le 28 tinne wadon commandement on le 20 ra liyo wingi hewtido si on sabbike non ha lanni oni no dugol liyon kan ala sama kala si ari ko nyallal balle di dara e feji ala jora gol tampert chondi ndin kadi ndimen adi don ni ko hisiri ko chondi hisiri ndi woni efficace ko natural sa jetti ndi do ton ko bi rabbil kaaba ayi e important insha Allah harame den tori on partage gol video on ka TikTok partage mo ka YouTube partage mo ka message partage mo partout insha Allah haray on jarama ko nene goto mon on Muhammad Bari men tori ka Allah subhanahu wa ta'ala kala e men mardo ande Allah itam ande makko ne kala e men mardo sunu Allah itam sunu makko ngon be hajjabe men tori be en du'a fi o suka mabbe mo tawata hino nanga en tori ke Allah.